ne Samba aɗa andi kam bam koye wona oɗon gandi ɗum Samba min bamma ko posiɗo komi kalɗo ha peeje fof o fewji noon mi rewoto mi addoy ga comcam to Dieynaba am ko koto goggoma Dieynaba o yi min bamma ko fosi kam oɗo nayejo go mi anda foɗo yimɓe paadema hol feere joni e hol feere so wona yo ya wona toon ko woni toon ko arta oɗo ara ɗo joni joni wonani hay minitaji o ƴetta kadi omo yaha omo egga Samba ay bamma hay nafoto wotere o alnamen wadde hoto leptumen o jaɓani jooɗade ɗo e galle makko ɗo ɓesni ɗo dañata ɗo jamol yiɗa ɗo o yiɗi hoto o dañoto bone goppemo yo yaha o yaada e bone makko kono aɗa andi kam haare fof kam ɓuuri yami ɗaccidima e Allah ɗum ɗo so nehdima hen ha hol nden nen ɗum jogori gas kanko din koko fuɗɗi ɗum fiɗɗani laccire ha ɗum koni o mayra ɗum noon ko fawre Allah jaɓre jomiraɗo en jaɓirta ɗum Allah konti noon wurde gurdam mon goppono o son goppanimo son goppanimo hay goto anda ko ɗum jibinanti o heew bone bojel miñam jam ɓolo artira hakkille ma ay base ɗo Sam wonko kewi ay base wonko kewi hoto habrirtu ni moƴƴani wona ummi e ladde nen hay soko ladde ummi jam ɓolo wona jam babam nene ƴetti sagum ne yeehi nene fayi to fayatno to holto o fayi koto Dieynaba bojel artir hakkille ma Dieynaba koto Dieynaba de uyo mbaddo e comcon makko Mari na an holno boppirta Hamidawa tan jaha boppa nde huwere ɗo ndo to kannomi ɗum to yaade Mamoudou mi wiyano ɗum woto yaade toon kono aɗa andi ko woni haydara o waɗani fof ko an waɗi ko an tan waɗi an a ŋaccatako an ŋaɓɓerde ma musata an Mari an ko holko woni probléme ma mbaɗano wa sa jaggi Mamoudou de kam ƴuɗama waɗi mate mayat walla a mayat te Mari mi andinma gueɗel ay si wonda wonano ka an woni yummam ɗo e galle he wonda hande ma en kam saabu ko muusi kam ko fof hande an teg kam ɗum bojel miñam deñu ɓerde ma mi andu kaw Mamoudou oɗo hande somi jaggimo min kam o jokkittu ham min noon huuɗi ham tan ko hooram oɗo gorkaji somi rewimo sen ndewimo bo en mayat o heddo e aduna o continue gurdam ɗum noon wonko Allah fawatma ka muñat tan ha mayde saabu ɗum ɗo mi yahat den guittu o jikku guittembo hen weeɓani duuɓi 50 hande meɗen e galle makko ñande fof mo ɓuura hesɗude en o mi woppatmo min komi goppuɗo mo ha laaɓi gueɗe makko mi andinma gueɗe ay min ngal dewgal komi parɗo hen ay mi seere mi hoto wuura amen mi tawto e nenam an mi maayi koy bojel muñ mi wawa wallahi mi wawa Allah na andi mi wawa mi muñata pour wiyam muñ mi muñata neɗɗo wiyete yo muñ koko muusi muñirta ko saabu ɓesu te an sa yeehi mbiyetoɗa ha dow so wiyama ko doguma wiye ko temere comme no mani ene hessine dima ɗum noon muñir Allah ɗum ɗo min mbeɗa andi wallahi ma forɗir ɗum ha laaɓa poɗɗitoɗa ɗum ha laaɓa mbeɗa andi aɗa wawi ɗum en gotti ɗum jungo Allah yurna mum ko mbeɗa andi aɗa wawi ɗum reglude bojel miñam artir hakkille ma ko gasata ala kala ko jiiɗa kala ko salminma waynima ar yawtu nder Ba, an ka yi ko heewi Congo ko. Congo. Min kay ɗum ɓe neldi kam ɗo e téléphone am wadde he cangi. Fonno hewde aduna ndo fof. Ɗi toon jam. Barɗo fof waɗa. Barɗo fof kamɓe. Président o waɗi ɗum de. Loi oɗon yehi toon. Jeena. Ɗum woni lawol. Wallahi ko ɗum woni lawol. Pourquoi ça fittanu nga tega aɗa jetta aɗa waɗa e golle puyɗe
ɗum fonno wonno haydo Sénégal so neɗɗo wari neɗɗo ware bravo le président Congo min de ɓeɗe weltini wallahi ɗum ne moƴƴi hande de kam min mi jeeye Congo ɓuuri jeeyede e Sénégal par ce que Sénégal ñaññande fof wari tenjir hako sukaɓe tohos mbare te ala fof ɗo wattude jomum udde ha ɓooya tan jomum ñaague wiye hoore ko wakliti teyani ko waɗi ko yaltinene yaaha joni no maayiɗo maayi pirti Dieynaba Dieyna ay bama hen noon gueɗel ay wuuro so yimɓe mbatti wonde ne mbarodira faw solution jetti foti wonde sabu war wo ne ɓurti ko kewi Congo ko he o war mo mbiyoton lele neɗɗo wara neɗɗo taw wona teyef mum eyyi wallahi aɗa wawi aɗa fijja e suka tan walla aɗa wadda e jomum tan woda ɗo jungo ma yani tan o yanama e joni on so o jisama joni wiye yo wiye ko barɗo neɗɗo jiida emo ganduɗa hoorema on ɗon ko kaɓaɗo walla ko dañɗo en e neɗɗo o fewjana ɗum hanni ɗo comme nino guel cukalel warda ɗo ñaɗɗum a faami mi famande ko mbeɗa hen wondi neɗɗo fittande juumat ko Allah tan wasata juum baabo wallahi ko woni ettani ko nani ma bama noon gueɗel ay an somi rasanamo ko robel gonata ɓerde ma nder yoori joom am noon a moƴƴani sabu taga wiida moƴƴani wonno ko babam e bamma te ni mboɗo labbaɓe jiyidiri laakara ɓe nana joddi ɓe jewta an noon joom a moƴƴani tan an ken giƴiraɓe Allah wonma ko Dakar minen Allah waɗa men Fuuta so Allah addimama ɗo kadi a yettora ko min tan ɓonno poɗam mi ara mi ƴeewma wadde ko min jaggi ɗum ɗon joom ka neɗɗo annene won neɗɗo kadi ɓuuri musdeme gueɗe ma sa woni Dakar somi bifimama a nodditta somi waɗimama message a jaborakomi te min Allah waddi kam koye ma no garanande kono foti mbima wonan mbima yadnoɗon mayoji ɗiɗi mi anda sa addi ɗum min ayi joni kala jiɗo sigal comme bara mi ara ndi kolto cukalel te ɗum fof ko an saabi ɗum ɗon min ka neɗɗam Allah kay so waddimama neɗɗo mum hay soko mi ɓoccode komi ɓoccode ma hay soko mi ɗayiɗo komi ɗayiɗo ma gara kam mbiya kam ɗayiɗam ko gonɗiɗa e dow mum e ko gonɗa mais guila garɗa en pawdirani yitere a ari tan dañmi hen mi yiyanima ha ɗo ɗum ɓe ala cikkata ko e yam woda hen sutur tan woni ɗo e hay forme ala Dakar noon min liggay woni ko Dakar fof liggay joom oɗo monto o mi senni Allah jiinomomi tan oɗo jiino tan ɓorni ɗum ɗo hen kono ministre amen arno ɗo nde kanko goto jimi ɓorni oɗo monto ɓe mbi ko milenaji jarat an mbiya ala kanko rokkimo i gasi jokkodirɗe ministére lo kay andi on wonko jokki min noon hay mawɗo wuuro jaɓani min wallo ɗum ɓen dokkirta ministre uji mbiɗa ɓiɗo e ɗi kamɓe mo dokkuma tan tawat ko élection koko adi en tout cas dal neɗɗam an kam to yiima foof andi ka normal kadi neɗɗam ɗo ala ko humpi yimɓe de mi nani foof kadi mi andi foof mi nani a yeehi galleji bammaɗi aha noon a waɗi ko feewi min kom nenno a yeehi ɗum de mbimi joom ko joom haqqille kadi miijoɗo ko miijo goɗɗuɗo haalis noon leydi ene yaawi ruyde hoɗo wima komi jeeɗ gallo mi nani tan neɗɗam to nanɗa ɗum i wuuro ngo kay ala humpere hen hande so neɗɗo maayi Dakar haɗe yimɓe galle mumen tinde wonɓe ɗo ɓe taw ko tini haala ko noon ko heddi ko joni noon yidde andindemo neɗɗam haalis leydi ene yaawi ruyde kadi ay ɗi montraji ɓornoɗa ene ceeri reeno ɗum ɗon ɓornade montre wutte faɗo ɗum wona aduna ka cuule tuksel wat feere haalis mo jeyɗa o fiya ɗum mabbo huɓere wiye huɓere mere ne yooɗi kono huɓere jommi ne yooɗi battarani kadi ƴeewa korɗo Allah nanna ɗum ɗon a natti wonde cukalel ɗum mbajoromani kadi pecca kam hen saabu kam min addi kam ɗo hannde ko arande gueɗelam kadi mi yaltora ɗum heɓani gueɗelam ɗum kam mbaɗa andi ɗum ɗon an haalis on jeeyani galle babam jeeyi kalis o min hollukkemi komi jeeyani joni wawa rokkide komi jeeyani babam jeeyi kalis o bammano mayre ɗo ƴetti galle o yadore laakara kanko wi kam somi yeehi galle yomi ƴeew o haalin kam pour ko hen wadde ɗum ɓande momi hen ko wino ko yo wat ɗum hen somi haɓeɗe yeehi gallo ko wino kam ko yo wat ɗum hen joni ɗum ɓande momi hen kanka joom bamma ngal natti jogade konngol koye ma arti haalis ko haalis ma jawdi ko jawdi ma bamma no mayere nde sona perkadel nowi ala ko woppi ɗo hen mais saɗa moƴƴat ko jeeyɗa babam jeeyi kañum kay an min mi jeeyani alsam joom witan a werama ambudemi e gueɗe ɗe min kam ala basi wallahi ɓernde yorde kos joguiɗa pourquoi sa neɗɗo huccireyi neɗɗo tan ne yiwo ɗum walla ne waɗa ɗum
ajina ala on paamani ko kalmi ko de mbimi e wonde neɗɗo na daña accident tawa a dañani intention warde neɗɗo o aha kay no woodi ina woodi baabo wala mi jaɓani ɗum ina woodi neɗɗo waɗa accident wara neɗɗo yeeju welaka allah ɗum ko nani neɗɗo wara neɗɗo wudde kaso wiye yaltineyo ko kangaɗo walla tayano ɗum ɗum woni ko nene yiɗi haalde ɗo ma ko mbimami ko tan woni hen tiiɗi de jeynaba ha an baabo ɓernde ma neni yo de fijirta baabo woni nen wadde jumde ala jumde wardine négatif mais neɗɗo hino wawi won inconscient conscient ha mbaɗa neɗɗo inconscient fittandu jeyaga hen mbimi nenne aɗa andi ko woni haala ka ay hay so debbo desaɗo ni so gorko ma namdima ham ɗum sa sewima aɗa foti wareede eyyi ɗum eyyi ko noon saria wima way saria wima ko noon a lelliri eyyi sa resi debbo e ma jamma ari a namdi moom o salima l'islam foti wardem ko doon baral tan woni dagani an noon aɗa wiya min komi criminel kono ko an woni criminel an pilluɗo o tan mbare warama aɗa andi mi haalani woto barɗo woto ware mi wi e ranima noon wona ɗon layrumi wona ɗon kaalen to layruɗa joni merci beaucoup so neɗɗo teyi tan wari yo juge o nangue o mauvaise idée walla an joni ka jejjiɗɗo ko allah wi e ɓurana ko allah wi saɗa haal kulu haqqa walaw kana murran saɗa haal gonga allah wi so kala barɗo yo wari sa wujji jungo ma teje wey hay so taw ka debbo desanoɗo a seeɗama goɗɗo ari a wadde mum allah wi ko ya ware mamaɓe kewde eyye kewat way dormaɓe ɗum woni ɗum haɗi rewde kanko nade ko layɗa joni wona nanani hay sa resanoma a seeɗama a yeehi aɗa fijira hoore ma e worɓe allah wi ko ya ware yiirom korɗo allah mbaɗa ɗon eyyi korɗo allah jiiɗɗa debbo yiilo debbo sukaɓe ɗo machallah ɓe peewi no fewnaɗo men fof fewa a yii ɗo mo ganduɗa ne gonɗa cooɓe sa yiili mantolora fewni cooɓe ɗe ma fewa wonduɓe peñi sa yiili karta sukkima ɓe peewa a dañeman ha a dañeman wiɓe jogui ko ɗayre wuuro ala juɗo on an noon suwa wuurɓe guila ɓe gaari ɓe mbi joom ari kala mo fewanno no fewniro kala mo lorono ko watti lorade sababu ma kala mo ɓurtano ko weli watti urde sababu ma wat feere noon yonti mbaɗa ɗo kasteji kam fof mi darnoɓe ɗo cuɓoɗa mo jiɗɗa ƴetten mbaɗa ɗum ɗo res yonti nde ala horna toon neɗɗam yi mi sellani komi basa goppe so jii tan mawɗo ne yaha mbiyon ɗum res o ganduɗa haɗ ɗum resde minen ɗe gueɗɗi ɗi fof mbaɗa nawru ɗum eyyi ha tenti noon refe mi sellani an ko an tan foti resde eyyi kes ha mi wiya aɗa yiyi kes ala mi sellani mi sellani mi ƴewta ka fokko benn walla fokko ñaar ala ko heddiɗo ala ko heddiɗo tami haalama ɗiɗo kadi dariɗo ɗi ko kol crési kadi mbanmi jaggu yo jagguɗi koto fof on kay ala ko dariɗo hen min kay saɗa yilno kam min hannde saɗa yon fokko benn fokko men min ƴewta ko fokko 60 eyyi jijum kay tana men ƴewonta kam wadde noon so yimma mi sellan tan mi sellay eyyi fam ɗum ɗon wat feere noon ndesa wat feere ndesa eyyi ɗum jiyanmami saabu an wuuro ngo wallay guila garɗa ɗo gueɗɗe fof hankkadi wone rewde lawol gueɗɗe fof rewi lawol e wuuro ngo yimɓeɓe ko joom hay monsieur le maire ko an ɓuuri ɗum ɓayde wuure ha tengti noon sukaɓe rewɓe kam kamɓe fof konngol goto joom eyyi machallah kay kamɓe kay joni ani mbatten joni a mi añani tottudem comme no mbirmami ni nande par ce que min haalis o haalisu baba fami joni won gueɗe mo yemrogam soit mahnanmo men juma yimɓe juula hen en duwnoma walla ɓitti hen kam ko samori mi yamnaw ɗum toyre duɗɗe won janggoɓe qouran sukaɓe soran ɗumen kamilaji soran ɗumen vantuloji e tekki e matlaji tottumen allah wi hay sa resaka ni aɗa yaha aɗa
totta hoore ma rewɓe worɓe wi ko ya daro ɓe piima kaaje hammanango yane ma ɗum rewnata wuro laawol ɗum waɗata laawol di wallahi desanoɗo hay tawi ko ñalawma goto eyi seera eyi ɗum mbaɗa ɗum sa waɗi ɗum manango yane ma garta mbaɗeɗa ko Allah wi wadde kay ɗo warateɓe maɓe kewde normal warateɓe ma kew mi jeeye kongo ɓuuri jeeyede e Sénégal i ɗo ko jiimi ɗo e ngo wuro ko muusi noon nde muusi noon aɗa andi nenni haala ka hooni wat feere tinnoɗa e hoore ma ba min kam haɗa andi min hay wuro bam yalta mi wiyanimo ɗum an heɗoto mbawa haalatuma ko mbiyaɗa wuro ngo hay wuro mi yalta heɗo ko haalatuma ko no feewi awa ɗon na meeɓal ɗo e gandi o maase kuse dormir o foti reste ɗo yalta galle o an ko gonɗa ko jaɓani de yimɓe na ngara an jeena bo pannumami ɗo ha heewi galle baba o maaro ko e ɗum ɗo nguuro ko gasi ha laaɓi on ɗon woni meeɓal a ƴeew yurmo ɓeydo hankkadi joom miijo miijoɗa ngo woni moƴƴi kadi miijo miijonoɗa bamma ngo woni moƴƴi kono noon won ɓurɓe wadde yerɗo e ko kalɗa ɗo ko won nayeɓe nan ɗo e miskineɓe nan ɗo e miskineɓe Allah nan ɗo ko nawata duɗal almuɓe ko almuɓe ñamande moƴƴi de kono ñamminde miskina Allah goto kadi ko baraji ha kewi won galleji nan ɗo e aɗa wawi ƴettu ɗum ɗo totta ɗum joomum men kande hen joni sa nawi duɗe almuɓe ko seeɗen ɓe tan ñamata seeɗen mo jiiɗa fof joni nan fonno bambara jeeni par ce que ribaji ɓoɗi ñamata ɗum noon no ɗum to miskineɓe gueɗe gonguel nguel ko mbiyata aɗa maha jama ko an won guure nan ɗo en pour dañen ndiyam ko caɗele jama kay e woydu ko gotum walla jama e forage ko gotum waɗa ɗum ɗon ɓeɗon galle jarɗen fof ndiyam ko ɓamtade calguiniɗo ko laaɓal looriɗo ko laaɓal ɗum kay ɓuuri yodde kay ko mbiyata ko gonga noon jama ne moƴƴi yimɓe ne juulen kono kam kadi gonko miskineɓe ɓuuri sohlude joni kono a jaɓi kon jange jaam somi laakar kam Allah so namdi kam har kam magde juma e haalis o a jabato marɗo jama e forage e woydu fof kay ko gotum min kay wi haalituɗen laahal so jetti laahal so Allah posant question o wi Alassane Diabo min wiyatamo Allah ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo min wima noon eyyi kadi wori yejjid kadi ko maɗɗaɗa hakko fof kadi ɓurɗo wonde miskine ko min ƴeew neɗɗo yiyata programme janan diw naata hen a faami waɗa sees a faami woto naata programme mujjane o ma mudde ɓede ma mbari ndi a gañot to aɗa gaña gañot ala ala joe kadi wona manaɓe joe jo ɓeɗa manano elema jo joe joe
Non, ala mami, that's ça c'est pas possible. Mamour yo yal ci gal jana Mamour yo yal ci gal jana barsi am ko jël yani mun arande ñen ko jël fi mu ko ha may ajigi Mamour yini fam Mamour Félicitations. John, félicitations. Parce que Rasulullah John, félicitations. Félicitations John. Billahi wallahi ni tan sawari ni John ba ma wurt. Ba ma John as. John ba ma nan til wel team. Parce que Rasulullah. Wallahi ka go. John. Wallahi ko go. wallahi mom dabre maya mamu mom dabre maya ala bi wallahi mamu maya wallahi comme dabro mamoud Allah on sir comme dabro mamoud ko mayo mamoud ko mayo ko miro ngalli ko fade ko ko miro ngalli wutte jooni muk ay nokka ayahata don daroto en non hay bas ani no mamoud den hirtan fam afian nena ma wala afian mamoud holno batta ko batta mamoud den hir fam lege non on so buni e galle mi yaltam ya lawolam de wonta do e galle ayeyi galle bamma on bandirde ane ante ɗon holno fore ma walla ma ƴettu ɗum a walla ƴettu ɗum mayre jane ma ayamra yiro ɗo kayi kinna ƴettoy sakkos o ey na mawde Bueno, Allah, pourquoi ça? Pourquoi ça, Jaina Anne? Pourquoi ça? Si, ko dumbe biya, sa nahani biya ba, so mawni, ko an adato nadde ma, hade nadde hay goto ko an adato nadde ma. Je, ala ni, ko non ni hirta. Sinna nano mo hande, o wana o mo lijjita dawgal nena makko e ba makko holno yarata. Wey,